Musidɗo, on salminaama. Haray no woowiri noon. Hannde kadi en arti ka canal men ɗo, annda hoore ma, fii ka Pular, ka fina faama faamina, faamina fof, ɓeydondire. Min mi annda ɓuri on fof, kono lan anndi kadi no woɓɓe goo kan ton, ɓe annda kadi ɓuri lan kadi. Min mi adday hakkilankin, onon kadi addon e faamuuji mooɗon ɗin, ɓeydondiren. Ɓay Allah waɗi Pular ngal, ko fina faama faamina, faaminen fof, naamu meɗen on, ɗenngal men ngal, fina tawa meɗen on. Wowi noon ko mi yahu mi lanndo yimɓe ɓe, mi lanndora gooto gooto, ɗiɗo ɗiɗo, tato tato, ko Allah taaƴini e mum wo. E ngol ɗo noon mi aray mi waɗa lanndal, sinca kile, mi adda keriije, mi wallinana fof. Mo bee e mum aray ƴetta ki mum kin, rema lowre mum nden. Ndaaren ko honno waaweten ɓeydondirde e ka senngo ka Pular. Ko honɗum woni ɗum noon? Hiɗon maanditi lebbi feƴƴi seeɗa, maa balɗe feƴƴi seeɗa, mi arno ɗo mi waɗi lanndal, min ni ko honno e tato senndante piiji tati, mo bee heɓa ɗiɗi. En yewtanii fii muuɗum. Hannde noon e ngol ɗo noon, en adday kadi waɗen maana jiɓi liɓi, maana e waɗen, warre toon ka jiɓi liɓi, gonga ɓe ko français ɓe innata kon devinette. Ko honɗum woni ɗum ɗon noon? Ko woni ɗum ɗon? Ƴette exemple e hoore mooɗon. Hiɗon e nder couloir, ko français ɓe innata nder couloir, Pular ɓe inna ɗum bolol. Hiɗon e nder bolol. E nder non ngol ko on couloir ɗon, ngol bolol ɗon, kangol lanni ɗon. Dame ɗiɗi hino ɗon. Damal goo ko ka senngo ka aljanna nawrata. Damal goo ko senngo ka jahannama nawrata. Aljanna woni paradis, jahannama on woni ka yiite. Jooni non e nder ɗon ɗen dame ɗiɗi, on taway ɗon non gardien ɓe ɗiɗo, ayninaaɓe ɗiɗo, innen tun malaykaaɓe ɗiɗo. Jooni non ɓen non ayninaaɓe ɗon ɗiɗo, mo bee hino ɓorni, ɓe fof ko ɓornande wootere ɓe ɓorni. Alaa ko senndi ɓe. Alaa ko yiitere waawata yi'ude ɗon inna hino ko senndi ɓe ɗo ɗiɗo. Jooni non onon on aray ɗon, objectif mon on, objectif an on, objectif men on fof ko yaarugol hiɗen anndi ka aljanna on woniri ton. Jooni non ɓen ɗon non darnaaɓe ɗon ɗiɗo, hiɗen mari droit lanndagol ɓe lanndal gootal pet fii anndugol ko damal hongal naɓata ka aljanna, hongal nawrata ka laakara. Mi mantina on non piihun gootun. E nder non ngal lanndal ɗon, annditee gooto on golle makko fof ko fenaande. Kanko ko lanndiɗon mo o fenanay on. Gooto on ko goonga tun o haalata. Jooni non on ari on tawi hino fenoowo, hino haaloowo goonga. Ko honno waawton lanndorde yimɓe ɗiɗo lanndal gootal à travers ko ɓe jaabii on kon? Anndon ko hongal woni damal aljanna ngal, ko hongal woni damal jahannama ngal, ko hongal woni damal moƴƴal ngal, ko hongal woni bonngal ngal. Jooni haray lan jenti ideeji mon ɗin ka nder commentaire ji. Haray ɓeydondire. Min non mi aray mi addana on réponse on e ɗe balɗe, so tawi woodi, woodaali, annduɗo ko honno gerdetee. Si tawi non kadi woodi kadi annduɗo kadi ko honno gerdetee kadi, mo waawi lan postande vidéo on ka WhatsApp. Mi postoyay vidéo makko on, ka mi waɗi ɗon innde makko ɗon, e kadi kala ko waawata gañaade e nder muuɗum. Haray ko ɗum ɗon wonnoo lanndal ngal jiɓi liɓi on e ngol ɗo. Dame ɗiɗi, moƴƴere e bonngal, laakara, honno, e jahannama e aljanna. Ko lanndal gootal marɗon ko lanndotoɗon. Hiɗon anndi ɓe ɗiɗo non, gooto on fenay, gooto on haalay goonga. Ko lanndal hongal lanndotoɗon? Si ko onon woni e place an ɗon, haray lan jenti on. Haray lan jenti on ka nder commentaire ji. Pular ngal ko fina faama faamina en e saaji.